musibe be jenti be kumpital me salmini on melandi ke setana ala e modon kala ko wonir don hande juma noga jetti le janvier 2022 say on fiondi ke ko me hum petetan ko fiondi ka lady men kora ko atti ko men addanay on tobbe de men tindori hande ka kumpite musibe yewta fi duutagol di noddandoji telemma ka pc je meden dun non ka rezoji bawa ko dum woni kanin colonel mamadi dumbuya e ye fottanne portal mabbe kambe de mojobe de kippude fi rezoji dun ko la rpt on woni ko be yewti me ray faram fasina la gollon ko buri en niden sedo musibe yewta fi kanyum be police be nabano be retraite ha yewtere jiyanti e say wondema ben artirama ka fonction publique awa julio yombulo ba kanko ni ministre on ka fonction publique o holli wona inano woniri me ray labbe nangol non ko buri en niden kompite cewda re tawta de do musibe me yewta non de do fo joni kompital jam e kisino e modon musibe fuddorto humputugol on wonde awa batte tumbondiral ko benta conseil des ministres colonel mamadi dumbuya gouvernement makon be yewti fi kanyum e duutugol fi di joggudi noddanduji ka pcj meden dum ka telefonji awa der dum batte kanyum yewtereji ko be humpiti wonde famondiral mabbe kambe demo jobere kippunde kanyum di rezoji don dum ko demo jobere wetende arpt wonde mabbe haldi wonde ma gila e go février hande kadi cioggu noddando jiden duitoto aw kadu bonisiji ko be woy ko addande jama dun don kadi artay dun non yondire batte kanyum colonel mamadi dumbuya ko newnani be e itani be joddiji ko be hanno yobede ko kanyum alpha conde holluno wonde be hino hanno yobude dun don ko wadno haabe acciti accitude bonisiji e kanyum e juude kiliambe mabbe men aw kanyum colonel mamadi dumbuya holli wonde yoy be waaye accude yobgol dun don no fiyo be burtu kambe kadi faamo dirde e kiliambe mabbe ben dun ka ka rezoji ara ben don bonisidi be woobe wadande ben don ha ka connexion ji dun don fo e waway duitaade dun don fo fuddoto gila e go février 2022 hospital sayo musibe yawta sabondiral hakkunde leddi la Guinée e leddi Amérique don andi fuddorde janvier awa leddi Amérique non kadi woni ko holli mettu berna mun dun non e sanction no la Guinée dun non no yowondire e kanyum julay makitiji ko kanyum leddi Afrique wawata go wadirde ka leddi Amérique tonde aw kambe bi holli wonde la Guinée ittama e dun don taw hatuma leddi ndin arti e sariyaaji kono wadani hande awa humpitike wonde o ambassadeur jo heso hewtuda ka leddi la Guinée do wonan do leddi Amérique nin ka leddi men la Guinée do de awa dun ko toy fitroel kanko woni o waawo haano tumbondirde hande e kanyum colonel mamadi dumbuya ka nokku tonde dun non be burta e yewtudude hari fi e muradi ko yowondiri e leddi den didi awa kono mi anditina on tum décembre feddudo o ambassadeur jo dun ko non ko o secrétaire jo hikki don e secrétaire jo hewtuna ka men do re dun ko Michael Gonzalez kanko holluno wonde kanyum e be ardi be eto etete din fo be rabbindina transition be artira lendi e lawol sariya ko ndu non kanko tentino wonde transition ji mojjodi din fo de heba porge taway hara din don transition ji wona jutudi ko fisi be juti tun joda gol kalam be murtore har hankane be faletake e immade o do leddi Amerique be holli wonde tanke lagine kanun kadi artane lawol sariya ara kambe to berde mabbe weltanake be kono hadani kanyum o ambassadeur de so hewtaino hande ka colonel dumbuya meeɗay laɓɓinugol ɗon ko ɓuri e niɗe hospital sayiɗo musibɓe en yewta fi o cnt ɗon andi batte kañum e bugodire konngoɗe ko waɗi fi joɗɗingol o cnt tentitelen makka mojoɓere politique ɓaayi ɗon andi e nder place ji capanɗe jetti e go'o awa mojoɓe politique ɗen ko sappo e joyi woni ko jonna awa nder ɗum ɗo nde mojoɓere molanande wiyetende anad nden ɗon ko goto pet woni ko heɓi joɗɗingol ka cnt tonɗe awa kamɓe noon ɓe holli wonde ɗum ɗo wona laaɓal janfa sori e muɗen todanalla kañum o ministre jo kippuɗo wonɗon ka administration du territoire et de la décentralisation mori konde wonde ko be onɗon sifanoɓe ko honno ɗum ɗo e feƴƴiri kono batte ɗi konngoɗe kon e bugotirede fo kañum colonel mamadi dumbuya e nder yewtereji mabɓe ka tummodiral mabɓe o ɓurti laɓɓinde fi ɗum ɗo o holli wonde ɗum ɗo kanko taw ko joɗɗingol ndemo joɓere cnt ko tawi batte mum fi mum haalama ha ronki ɗum ɗo wawi laatade ɗum ɗon ko batte golleji mojoɓere cnrd nden ha e wakkilare o ministére de l'administration du territoire et de la décentralisation ko ɗum ɗo fo woni ko jonnodiri juuɗe hankkatinna ɗum ɗon joɗɗinirama wona sariyaji transition on holliri nonɗe awa hankkati komin woni ƴettata feere fi golleji ɗin tonɗe ha e ko hananeji ɗin fo ko yowodiri e transition on yo jama o yo ɓurtu andude ɗum ɗon hospital
sebe do musibe batte fahingal tum modira kanyum colonel ma badi dubey adi mo umbe e yotay wonde be holli wonde awa hikka doode awa resanso man fuddoto dun non ko windutugol jama on lagina doode anda ko be jelo anda ko honno dun woniri ko be wiata kon recensement général de la population aw dun don be holli wonde wada hikka awa kanyum leader politique be buy kambe kadi be holli wonde dun do ko murando moddiru ko hunde keldude ni se tay woni jama on fo winditama andama ko ben jelo ko fi dun do burtay newinde labbintingol kaydiji wotirridim haa e andugol ko jelo woni ka leedi lagine doode fi wotane fi dun do fo burtay newinde labangal burtay joddintinde e sellinde fi kanyum kadi pempe leedi din no darorta nonde dun no yowde wano wa bawuri kanko hollinde ko hunde moddere ni aw ko andintingol lon tum o recensement dun wadano e de hitane 2014 wantuma on 2014 be holli wonde ko jama million sappo e temedde jowayno gay e tato e kanyuma yimbe temedde do chapan de jeego mo e goo wonno ka leedi lagine kono do ngandi dun non podotiral bu yeddotiral wanno dun do be holli wonde sayi on dun in kontino wadini non ko fi kanyum kadi e wadugol mo fo mafa e di electionji ko do wadi siden konta do wadir non kono be holli wonde dun do si fuddita wonay ko weli jamaa wonay kadi ko fellintini e labangal e fi de wote aroyoje hôpital sey wi do musibe mi holli on wonde ko fi kanyum bafoy do ngandi bafoy ko police jo kankadi anda de de inde do de dimobe mi wonno sai ko naba e kanum kadi e retraite on be attintina golle mabbe de wono be halirno non de awa jama buyi wonde winda wol en buyi yaltino e sai wonde ma ben don en be temedde jowo e goddum wonde ma ber don artirama ka golleji e munden awa batte din kongudi don de julien yombuno ba ko kanko ni ministre on ka fonction publique holli wonde kanko tigi bay wi kanyum den kumpita don ko holli wonde ben temedde jowo e goddum be naba be retraite wonde ma ben artintinama ka golle mude kanko wonde ma kanko julien yombuno o ngalduno ko fi hon dum wona non dum woniri ko hondu wonde ko o ministre de sécurité jo wondo tonde ko on woni ko jaabi bata kur kambe ko be windanno onde ko yowondiri e humputu golbe fi kanyum be temedde jowo e goddum be nabano be retraite ko kanyum on don landawol bata kur ko jaabi jaabawol no woni ko be hendi ko dun don woni kambe kadi ko be jettiti dun don be jaabiti on bata kur don ko dun woni ko winda wolaabe go humpiti fi muden be miji wonda wobe artirama ko golleji munden holle hinano woniri goto hande wawata wattutude ko dimmojo mo ministre jo wawli hala ka ko president je jetti fere fi mudem a ministre jo wawata wattutude dun don holli wonde dun don hinana woniri kala holludo dun don o famani ko humpita ko humpital sai wi ka bafo do musibe en yewta fi kanun o yewter ko yewta dialogue national awa dun don kadi woni satike ka leddi men dode nebata hara dun don e moddi ko hon dun non e batte kanyum piro bi halaji e kongude mettu berndeji ko wadi fi joddingol yewtere hakkunde ardibe men ben e mojobe politique den awa ko dun don woni lata ton ko neba ko dun woni colonel mamadou djumbuya ko holli wonde baye o cnt joddinama awa ko hande kadi be ettude fere kaydiji mo ina jokka windegol laawi mun no fo kede fi kambe kadi hankati be wawi yitudude e demo jube politique e jamaa tawata be jettay fereji be yewtida be fow e mabbe dun non be holli wonde dun don wada hakkunde joma mojobe politique en e kanyuma e wombe ben ton dun ko waranta yeso kanyum on jala gudonde o ministre de l'administration du territoire et de la décentralisation kon don woni ko wonata yeso fi kanu newingol o jala gud ka leedi men lagine hôpital sawi do musibe yewta fi beedugol bawdiji awa ko kanum marbe bawdiji molanaabe iwrube leedi japon woni yewti kamen doode kambe kadi be beydande e gollobe men dum ko ka leedi men doode e bawdiji be beydande be bawdiji telemma ko honno gollirte ka laboratoireji don non ko iwbe wono ko fore kariya e kundara sigiri lola awa ben don ko dum woni ko be holli ko hon dum non ko bay fore kariya kundara sigiri e lola ko nokken non ko tawata hino badondiri e keri men dim be holli wonde beedo be ekkitay beedo bawdiji fi e dartugol nyabbeli henya ha e telema nyabbeli rabodi ka nokku men doode awa dum do ko wawi newinde dum do ko gouvernement on japon woni ko itti jawle fi wallitondirgol fi kanum e lagine waaw habade nyabbel nin ka leedi men do kambe be sabondirno e demo jobere kan dum kadi kippunde fi e sottugol jama on e nokkel ko benta organisation internationale pour
la migration donc OIM on ko kambe on ko jononiri kanyum on sabondiral dom awa hande be warno fudda golden golle don de donc hande no ga jetti janvier awa ko onno ardino dum don ko kanon ko professeur manju jagite ba ko kanko woni hore jon laboratoire dinin kamen lagine do de dum wadino tawnde ambassadeur jo on chapon kanyum kadi e marbe bawdeji molanabe ube o l'école fi nyawndi gagu e onno ku nagasaki ha kanyum kadi yeso jo kanyum den tobbere do de yeso je de golle do dum ko madame Anna Fonseca aw do holli wonde e be jeetato woni ko woni e be danede bawdi abe do jeetato ettetebe e di nokkel do fori kariya kundara sigiri e lola be beedena be bawdiji taw kambe kadi be waawa e dartude yeso ni si be yi goddo be waawa e dartude di jangon don nan be anda nyabbel ko be woni beedena be bawdiji be andu honno be jettirta fere fi kippugol be wondube di nyabbeli don abe jeetato be si feddi wonde mabbe aroye kadi e jettugol sa po en jetto ben don kadi beedante fayintina e kanyum gufaamu ngu be jetato be kanyum kadi faanu fayambe holli wonde be jetta laboratoire ji nay be addana be alaaji gollirdi tawata di laboratoire ji jojjente de cende fori kariya kundara sigiri e lola fi kanyum kadi hiwgol keri din tonde buyta kanyum habagol o nyaa coronavirus andano tambitora katela maka keri ton fi ta nyaa on buriti e tiidu hata wabe waawa hiwde jama on e habade o nyaa coronavirus awa ndar kanyum de yewtere ambassadeur en Japon dun non ko Matsubara Ideo ko kanko woni ambassadeur en Japon kaleedi men lagina don kanko holli wonde dun don ko welo molanango ko fi ko sabondiral molananga e jonnondiral juude fi lagina e waaw habade o nyaa coronavirus woni ko jonnonde juude fi dun do dun non no walli be jonnondirgol juude don demo jobreteende UNICEF e Croix Rouge lagina fo woni sabu ko jonnondiral juude fi kanyum de golle do yo webu bantal ka leedi men lagina hospital seydo musibe yewta fi professeur Alpha Condé o lando waylita do awa kankadi mako e o labitani wete do Cleveland dun non ko clinique wondo Abu Dhabi awa mi andina antum e wender kanyum be winda wola be wonbe jeune afrique ko humpitem wonde kanko Alpha Condé hino wada e nokku fere ka tigi himo watta haqile mum fata himo wada e fere hibe watti haqile makko fata ko wala seda ko ndun non ha talifanji makko din woni o ala hutorde di ko woni don hibe jokki be dartude di makko e bandu makko e cellal makko gal ka nokku tonde kono himo bitta ton no way wa fendo o wonno do ko fendo na makko ngum waylita tay ka tigi o mara e oreji wadugol ko o fala kom e immode bittede fi kanyum e wanawa e yewtudugol ba ma yaltugol no falira ka labutane ton kadi ko non woni ko bittira a ko andintingolon tun ko a labutane kanko Ibrahima Boubacar Keita o fejjindo lando wayltaade fejjindo de balde do Mali on labutane kankadi o wonno e nyawndade ado o hotude Mali awa mi andina tun kanyu lando men arano Sekou Touré ko o labutane woni ko fejjini e ndu lewru mars dun ko e ndey hitande 1984 a dun do fo ko non awa Alpha Condé kankadi ko don woni o nyawndade o saydode kono ka tigi o ala e hettare kono hibe jogi mo tombe acca accude hay telefoni makko rewata ko dum woni be winda wolaabe wonbe jeune afrique ko humpiti en humpital sayi do musibe yewta e koya koya ton kadi ko suka dun non ko suka iwdo kissidugo tippi do hechankin jamma e 4h e kanko e bengu makko woni ko goddo yani e mum pimo ha o fadda lanni jatti mbudi makko den dun ko wadi ko koya e woni ko 36 ko honno non kanko o suka wietedo Mathias Yaraduno wana andudo nokko on bayo tippi ko don e 4h wonde tay kanko e bengu makko be wondi himo hanno noddude mo jabbano to do mo on ko tay wala uniteji yo noddira ka telephone makko ko on tuma o yidon mo moto o landi on si tay woni on wawa mo lubude telephone mo nodda on indi jona o addu etta mi naba ma ko falada ar may mi ala credit ko may mi dawte ko credit wadete don ha ko ni o jawri ka moto on don on nabi mo ha e chokki mo bay kanko wowta on tipiri mo don pi mo ha o fadda landi juubi mbudi makko ko yata guluje temedde joye mbudi men franc on don ye wonde kanko ko bimbi e 6h on woni ko o fini o yeta ko labutani on tuma ben kala tale wawi nyawdu demo watta hadil e makko ko dun kadi woni ko fedika nokku men ko yatonde hospital
sey mi ko yaayay boke boke kadi ko li lampadere ji mabbe o won do yo quartier yomboya dun non ko lampadere ji wadano wadi e hitande 2012 fewno wadugol o welo welo independence on hido ngandi dun nattirano boke tonde aw gono batti dun don fe kafi dun don feddi lampadere ji din don fow ala e hubude si jemmi kambe haraybe e niwre lampadere ji de ala jabude ko non wonde batterie je wonde den di lampadere ji fop lanama e wujjede aw amadou do diallo ko kanko ni president conseil quartier on yomboya tom wonde kanko ko lebbi tati ma nay ni kafe woni don kono ha hande di lampadeji di hubbali don kono mi annado holli kadi ha hande goddo kadi nangaka ino yowtude batereji di lampadeji ko dadi kambe woli wonde be sikkiti si tay wona yo wombe men yowde di lampadeji ari wujjiti batereji den ko fi kanyon din ko yowa tam hidi towi goddo ni na manejo kar han wawata arde jawa tonde ko non kambe ko be holli boki humpital musibe ko redo me marno ko me humpital ngande en sa jaroji wassalam.